Al-faslu tasi'u wal ishruna. Naam. Fi dhikri, koye jangtaade. Naam. Asma'i rasulillahi. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Jangtaade illi Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Wa qad tawassaltu. Naam. Mi jokkoriima. Naam. Ya Rahman. Naam. Rahmanu ɗo ko Allah. Naam. Ya thiqati, ya hoolaare am. Naam. Ya mughni an, ya jonoowo. Naam. Ya jonoowo. Naam. Daafi'o, duñoowo. Naam. Al awzari, bakkatuuji. Naam. Wan niqami, e latti. Naam. Naam. Wiyaama sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Kanko ceerno o ɗo. A nani dey? Naam. Omo haala dammal ngal fi dhikri ba'di asma'ihi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Li annaha tarbu ala 400. Naam. Won wiiɓe ille makko njettiima 400 inndi. Naam. Wa ba'duhum awsalaha ila 1000. Naam. Won wiiɓe yettiima 1000. Naam. Wa dhakaraha shaykhu radiyallahu anhu. Naam. Bi ahsani wajhin wa uslubin. Naam. Ceerno haali ɗum e façon mo ngannduɗaa. Naam. Ɓurɗo moƴƴude. Haythu bada'a bi tawassuli ila Allahi. Naam. Billahi subhanahu wa ta'ala. Naam. Wa nadahu bismihi arrahman. Naam. Wa wasafahu bi annahu thiqatuhu. Naam. Wa malja'uhu. Naam. Wa annahu al-mughithu. Naam. Wa annahu huwa alladhi yadfa'u al-awzara. Naam. Wal athqala wan niqam wal adhaba. Naam. An kulli man tawajjaha ilayhi bi sidqin wa ittirarin. Naam. Fanadahu mutalattifan wa mustanzilan li rahmatihi. Naam. Won ya Rahmanu. Naam. Naam. Ya Rahmanu. E ma joomam. Naam. Rabbi. Joomam. Naam. Bi asma'ika, illi ma. Naam. Al-husna, moƴƴi. Naam. Wa a'zamiha, e ɓurɗo mawnude ille ɗe. Naam. Wal anbiya, e annabaaɓe. Naam. Wal a'zama ismullahi al-a'zam. Naam. Eyi, 99. Won wiiɓe timminde 100 o. Naam. Ismullahi al-a'zam. Naam. Wal anbiya, e annabaaɓe. Mbele ko an mbeɗa jokkorooɓe kadi. Naam. Wa wusta, e hakkundeeje. Silka, coɗol. Naam. Nazmihim, njuɓɓudi maɓɓe. Naam. Cakka o no woodi ɗum no. Ñaari diilal ngal. Naam. Ko Rasulillahi. Nani dey? Ñaari diilal ngal. Naam. Ñaari ɓuttene ma wononde hakkunde. Naam. Cakka o. Ko Rasulillahi woni. Naam. Muhammadun. Wiyete ko Muhammad. Naam. Ahmadu. Naam. Kanko woni Ahmed. Almahi. Naam. Kanko woni momtoowo. Naam. Keefaraagal. Wa hashiruna. Naam. Kanko woni denndinoowo meɗen. Naam. Yawmal qiyamati. Kanko erdoto keɗen caggal makko. Naam. Nabiyyu marhamatin. Naam. Ko annabi yurmeende. Walla mbiya annabi marhama bi maana raha. Naam. Ceerno o wi ko bi maana raha. Naam. Nabiyul marhamati wa hiya raha. Naam. Li anna man rahimahu Allahu ta'ala. Naam. Faqad arahahu min al iqabi. Naam. Ɗum woni nabiyul marhama. Naam. Noon ne kay, tawbin, Naam. ko nabiyu tawbati. Naam. Ɗum sen jaɓne koye makko watte tawassul. Naam. O multahami, kanko woni annabi, Naam. mo ngannduɗaa nabiyul qitali. Naam. Li annahu qatala al kuffara. Naam. Wa jahadahum ma lam yujahiduhum bihi ahadun qablahu la min al anbiya wala ghayru. Naam. Rasulillahi tan dañi ɗum. Haa jooni o accaani. Naam. Hummal muqaffi. Naam. Kanko woni maanane jooni dewindiiɗa. Naam. Garɗo caggal annabaaɓe. Naam. Bi shaddil fa'i. Naam. Bi shaddil fa'i. Fa toɓɓuɗo o. Naam. A siddat mba. Dabatu, eɓe tongi. Naam. Wa kasriha. Wadde ɗum kasra. Naam. Wa sukunil ya. Naam. Bi kutbihimi. Naam. Defte maɓɓe. Naam. Wal aqibul muqtafi. Naam. Wal aqib kanko ari caggal annabaaɓe. Naam. Wa akhirul anbiya'i. Naam. Al muqtafi. Kanko woni dewindiiɗa. Naam. Aqibe muqtafi. Way kono ko maanani jooni geɗe mutaradif no feewi. Naam. Ɓallindiri. Athara kanko woni dewindiiɗa. Naam. Man sabaqu adiiɓe ɓe. Naam. Kanko ari caggal muɗumen. Naam. Min al anbiya wa rasulillahi kullihim. Naam. Annabaaɓe e nelaaɓe fof. Zada ɓeydi noon. Naam. Al mawahibu. Mawahibu. Naam. Mawahibu ladunniya. Naam. Il Qastalani. Naam. On asma an illi. On ɓeydi heen illi wa rattabaha, o reggindiri ɗum. Naam. Alal hurufi e karfeeje. Naam. Ilal ya ha yette jubru ya. Naam. Muntaha ha tirgal kalimi konngol. Naam. Huruful hija. Naam. O ɓami tan ko allifu ilal ya. Naam. Harfeere fof. Naam. O yaltini heen illi annabi sallallahu alaihi wasallam. Maana jaltuɗe e ndeen harfeere. Naam. Non, non, ɗo, annal Qastalani, naam, o wi zakara fi kitabihi al-mawahib ladunniya, annahu ra'a fi al-qawli, naam, al-badi' lis-Sakhawi, naam, wal qabas li Ibn al-Arabi, naam, wal ahkam lahu fi ghayri dhalika, naam, anna asma'ahu, sallallahu alayhi wa sallam, naam, tazidu ala 400. Naam. Wa qad saradaha al-Qastalani, naam, murattibatan ala huruf al-mu'jam, naam, min al-alif ila al-ya. Naam. Wa dhakara tahta kulli harfin, naam, asma'an tabtada'u bi dhalika al-harf. Naam. Wa ilayka ba'du al-amthila allati dhakaraha. Naam. Eyi. Naam. Babul muwaffi. Naam. 30. Naam. Fi dhikri, koye jangtaade. Naam. Maradihi. Naam. Ñaw makko. Naam. Wantiqalihi. Naam. E eggugol makko. Naam. Ila daril baqa'i. Naam. Galle keddogol. Naam. Galle cakkatiiɗa. Naam. Yawmal qiyama. Naam. Fi dhikri maradihi. Naam. Wa intiqalihi, sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ila daril baqai. Naam. Wa ama udi'a. Naam. Hitaande 11. Naam. Muhtazan umum pandinɗo. Naam. Ala jalalin. Naam. E jalal. Udi'a. Naam. Ko 11. Naam. Alif o goo. Naam. Ha mawɗo o ko joyi. Naam. Won jeegom, deel ko nayi. Won 10. Naam. Ti e maanani jooni tiiginti. Naam. Battidiɗo o ko alif. Naam. Mbaɗen ba goo. Won 11. Naam. Naam. Sanatan ya. Naam. Miɗo yindi jimol ngol. Naam. Sanatan ya. Naam. Ya o ko 10. Naam. Alif o ko alif. Naam. Sanatan ya wa Siddiqu Jay. Naam. Umar Kadin Usmana Hal. Naam. Aliyu Lay. Naam. On nani de. Naam. Ɗum ɗo gooto e men fof. Ɗo maayi nde. Naam. E fergo nde. Ko lomti ko. Naam. Nen ɗo e nde harfere. Naam. Ala jalali. Naam. Omo dañi duuɓi 63. Jimo ko tati. Naam. Laamu o ko 30, laamu goɗɗo o ko 30. Naam. Omo dañi duuɓi 63. Ja'ahu, on noddima. Mawlahu. Naam. Kalifu makko fi safari. Naam. E lewru wiyeteeɗo safar. Naam. Min karami wonande tedduɗo. Naam. Akhiru safar. Naam. Woni ko akhiru safar bidaya. Naam. Nani dey? Rabiul awwal. Naam. Waxtaara o suɓiima. Naam. Mawlahu kalifu makko. Naam. Ismallahu tumuɗo Allah khayyarahu, Allah suɓaniima. Naam. Ani zakharifi. Naam. Nani dey? O suɓi Allah. Naam. Ani zakharifi. Ga cuɗaaje adunu. Naam. Za zuhdin ko juuɗiiɗo. Naam. O za samami. Ko joom ɗuurnogol. Naam. Hawa o fandini. Naam. Yadan. Balɗe 14. Naam. Ya o ko 10, deel ko nayi. Naam. Deel battindiiɗo o, on teskata alif, battindiiɗo o, naam, on teskataake heen. Naam. Yadan, ko 14. Naam. Enda baadin, yoga e annduɓe ɓe, bi ta'ahubihi e keblogol makko. Naam. Ila sallallahu alaihi wasallam, had makko maayde, naam, o ñawi, naam, o sellaani, omo jambita, naam, balɗe 14. Naam. Haana yonti rahiilu kirndol, naam, lahu wonan Demba, naam, yawmihil alami, naam, e ñalawma makko, ganndaɗo o, naam, ñalawma makko lolluɗo o, o ɗo woni ñalawma, naam, altini. Naam. Altini. Naam. Fi yawmi mawlidihi, naam, ko ñalawma jibne Demba. Naam. Fi yawmil alami, naam, fi yawmi mawlidihi. Naam. Fi bayti Aisatin, naam, koye suudu yummen Aisa. Naam. Qabla zawal, ko adi 1 heure, naam, adi nange hoore. Naam. Shahril mawlidil azim. Naam. Lewru Rabiu, naam, Rabiu, lewru, naam, Rabiu, naam, al awwal, naam, Rabiul awwal. Naam. Ayi dey, mawlidil azimi. Naam. Manani je, en paami, naam, nano wino ko fi safari. Naam. Kono ɗo o jooni on, seerenɓe ko luurɓe ɗon, naam, ɓe mbi fi akhiri safar, naam, ɓe mbi ala. Naam. Koye sahrul mawlidi e hoore mum. Li laylatin, naam, jamma gooto qiila wiyaama, naam, aw laylatayni ko jammaaji ɗiɗi, naam, kad khalata taw ne yawti. Naam. Rabiul awwal taw naati, naam, jamma walla jammaaji ɗiɗi. Wa qiila wiyaama fi hubbihi, naam, woni wiiɓe ko 12 lewru ndu. Fabhas. Naam. An almuudo, wittu, naam, wala tanami, naam, woto ɗaano, woto welsinda, naam, bal ma dañ information ɓurɗo sirdu o. Naam. Wala taghfal, bal jiddi washar. Naam. Nani dey, fil bahthi, naam, an hadhihi al malumati, naam, tatahaqqaq bi sahihi wal mashhuri, naam, min hadhihi al aqwali. Naam. Ni Ceerno o wi. Naam. Yawma thalatha, naam, ñalawma talaata. Naam. Qad qila wiyaama, al ufulu lahu, naam, ko ñande heen o wirna. Naam. His, nani dey? Naam. Ŋaas. Naam. Laqad ɗaaba, o weli, fi bad'in, naam, e fuɗɗoode, naam, wa muhtatami, e timmoode. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ñalawma talaata, wiyaama ko ndeen, naam, o wirna. Naam. Nani dey? Naam. Ɗum hawra. Naam. O weli noon, fi bad'in wa muhtatami. Naam. A nani dey? Naam. Fi qawli lasari, naam, konngol lollungol ngol, anna dafna, ay ubbugol ngol, naam, ko laylatul arbia, naam, wiyaama ko jamma alarba, naam, jawfi laylin, naam, hakkunde jamma, fadri, ya anndu, naam, wahtakimi, naam, ya ñeeñu. Naam. Ihtakimi kun muhkiman, naam, wa mutqinan. Naam. Aɗa anndi? Naam. Aw ihtakimi, naam, ila al ulama'i sirati wa tarikh, naam, wa ila kutubihim fi hadha al khilaf. Naam. Ihtakimi, ɗutte maɓɓe liyahkumu laka sahiha wal mashhur. Naam. Ɗutte seerenɓe ɓe, eɓe ñaawan ma nde ɗo ñaawoore. Naam. Holko woni heen goonga e ko wonaa goonga. Naam. Eyi, Ceerno wi, naam, ko ni ihtakimi o, naam, ko ni ɗum ɗo o faami heen. Naam. Nani de. Eyi. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Min dahsatin, naam, koye mugeede, akharu, naam, eɓe neeɓni, dafna ubbugol, naam, annabi, annabi, naam, wal istighalihi, sabu sohlirde ba, naam, man yuwalla, hol kettinteeɓa, naam, hol kettinteeɗa, naam, kalla teddeendi, naam, amrihim fii maɓɓe. Naam. Nelaaɗo maayi ko altine. Naam. Holko waɗi mba joɗɗineede ɗoon? Morgo alaa. Naam. Hay huunde alaa. Naam. Haa talaata, haa alarba, hakkunde jamma. Naam. O fuɗɗi wirneede. Naam. Ha? Naam. Eyi. Naam. O wi, ha? Naam. O waɗno caɗeele seeɗa. Naam. Ɓe mbino hadde maɓɓe lomtinde mo, eɓe ƴeewa taw lomtotooɗo. Naam. Sabu nde o maayi nde, naam, won yimɓe ɓe tini ɗum tan, naam, jooɗi wona e ƴeewde. Naam. Maanaa ne surtout, naam, lansariyankoɓe. Naam. Eɓe njehi Saqifa, naam, Bani Saida, naam, toon eɓe ndendi, naam, eɓe ngondi wone muhajirine, naam, eɓe njiiɗo hol lomtoɗo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Goto fof ne wi ko minen, minen. Naam. Ɗum waɗi noon, eɓe leeri toon. Naam. Naam. A nani de? Eɓe leeri toon. Naam. Waɗi haala no feewi. Naam. Kono inna salata, naam, ay juulde, wa mamlukan, naam, e jeeyaaɓe, naam, jeeyaaɓe. La akhiru, naam, kañum woni wattande, naam, ma awsa bihil Mustafa, naam, woni ko wasi ɗum Annabi, cuɓaaɗo fi haalati alhaali, naam, al alami muuseki. Naam. Nelaaɗo na Muusa nde, wattindi konngol makko, naam, konngol makko. Assala, assala. Naam. Mbatte haqqille e juulde. Naam. Hein? Hein? Naam. Mbatte haqqille. Naam. Ko Allah waɗa e juuɗe mon ko. Naam. Ma, ha, kalfinaaɗo ɓe. Naam. Mbatte men haqqille. Naam. Ɓorneɓe comci. Naam. Ɓorneɓe comci. Naam. Kewana ɗum tan, kebbini deedi maɓɓe. Naam. E newtaneɓe. Naam. A nani dey? Naam. Ah. O wiyanno ko Allah, Allah. Naam. O wiɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, no ara maayde. Naam. An Ka'b bun Malik. Naam. Qala. O wi ughmiya ala rasulillahi, naam, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Sa'atan. Summa afaqa. Naam. O ɗifti. Yen o ɗifti. O wi Allah, Allah. Naam. Bima malakat aymanukum. Naam. Albisu zuhurahum. Naam. Wa ashbi'u butunahum. Naam. Wa alinu lahumul qawla. Naam. Eyi. Naam. A nani de? Eyi. Naam. Hein? Ni, maanaa jooni? Naam. O maanaa jooni? O watti heen, naam, yimɓe mbattu heen haqqillaaji, naam, e juulde nde, e ɓe Allah halfini en ko. Naam. Jalala rabbi rafi'i. Naam. Ngol ɗo konngol, kana laatiima, naam, akhiru woni wattande, naam, ma takallama al mujtaba. Naam. Ah, ko haali kanko cuɓaaɗo o. Naam. Min ahsanil kalami. Naam. Ko moƴƴude konngol. Bal accu qaala o wii. Naam. Ma qaala ko wiino. Min indil halimati. Naam. Akhiri radai. No muynam makko gasi ɗon. Naam. Konngol ngol o wattindi haalde. Naam. Wiyaama ko ngol. Naam. Allahumma rafiqul a'la. Naam. Wiyaama ko ngol o haali. Naam. O wii ra'i Bukhari. Naam. Rutte deftere wiyeteende Bukhari. Naam. Ne taftahimi. Naam. Ma faam toon. Naam. Ko winda ko toon. Ma ɓeyde ɗum faamde. Naam. Ɗum toon. Wa kana laatiima. Naam. Ukhrisu. Mumɗi. Naam. Ah. Naam. Usman. Naam. Usman. O ɗemngal mum nanngaama. Naam. Yimɓe ne njagge junngo. Naam. Ɓeen nawga, ɓeen ngartirga. Naam. Usman wonti goɗɗum. Naam. Wa ukhbiru. Naam. Haangaama. Fariqun. Naam. Faruqu oɗo Seydina Faruq. Naam. Haangeede noon. Waɗi ko façon ngaji ɗiɗi. Naam. Haangeede ngonɗa taw haqqille ko jaaɗa haa laaɓi. Naam. Alaa. Ko muggeede sabu suno tan. Naam. Nani dey? Muggeede sabu suno. Naam. A nani o annda ko haalata. Naam. Wa uqyida. Naam. Wofɗi. Laysu. Naam. Mbaruudal buumi wa samami. Naam. Buumi e samam fof ko jaambareeɓe tan. Naam. Ah. Nani dey? Mbaruudi ndi ngannduɗaa. Naam. Seydina Aliyu. Jooɗi leydi ron ko ummaade. Naam. Haa woni. Wa urjifa nnaasu. Yimɓe ɓe polwa. Naam. Yimɓe ɓe mbeemi. Wal ahlaamu. Naam. Haqqillaaji. Zahiratun maana mbeemi. Naam. Lawlal atiqu. Naam. Seydina Abubakar. O tawaaka ɗum ɗo. Naam. Oɗo histoire fof tawaaka ɗum. Naam. Ñande heen. Omo yonta. Naam. Ɓe maana ni jooni. Nokku goɗɗo. Naam. Jam suudu makko no wonno toon. Naam. Wonno subaka omo anndi Nelaaɗo sellaani. Naam. Kono subaka nde o juulnata nde. Naam. Nelaaɗo yuurniima, aɗa anndi suudu Aysa wonno. Naam. Nden o yuurniima rideau o, naam, o hucciti e waajiɓe, naam, o moosi, o jali, naam, o naatti e mbi hannde de Rasulullahi mawɗum. Naam. O wi ɗum noon mbeɗa waawi yahde mi yaha, mi yaha galle am o to mi ƴeewoya. Naam. Ndekete noon, ɗum coftel maayde. Naam. Enen mbiyata coftel maayde. Naam. A nani de? Wallahi lazim. Naam. Are makko tan, lawlal atiqu. Maayde nde waɗi, naam, yimɓe ɓe njiɓiima. Naam. Sinno wonano atiq, lamata nnasu bil ghumami. Naam. Ma yimɓe ma yanna, saba suno. Naam. Kar kana o laatiima. Idda zaka ngan sa, naam, fi sunhin wa aliyatin. Naam. Omon nokku ne wiye Sunha, manazil Banil Haris, naam, min al Khazraj. Toon o wonno. Naam. Omo jogino toon joom suuda, ene wiye Habiba, naam, bint Kharija. Naam. O wi omon yaa, o yontoye toon. Naam. Wa ja'ahu na'yu. Naam. Wullaango tawi mo toon. Naam. Za huznin, ko joom suno. Naam. Wa za sajami. Naam. O de ko suno tan. Nden o ummimi toon, naam, omo dogo moylo. O ara o yetti Annabi. Naam. O tawi Nelaaɗo. Maana ene lelnda, naam, ene muura. Naam. Jasa, o jusi yuqabbiluhu. Naam. O ɓuuci Annabi. Naam. Yabki o wone wayde. Naam. Yaqulu lahu, o wi Annabi. Naam. Qad tibta, a weli ya Badr. Naam. Yehima an lewru. Naam. Bi halayka. Naam. Ngurdam ma e maayde ma. Naam. Wa sadami. Naam. Haa suno am. Naam. Hein? O wi ɗum ɗo. Hankadi ma sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Nden kanko o rutti, o yette waajiɓe ɓe. Naam. O yiɗi deeƴnude yimɓe ɓe. O wi Seydina Umar, naam, yo jooɗo accu ko haalata ko. Naam. Seydina Umar wi, mbimami ko o maayaani. Naam. O maayaani. Naam. O yehi ko ɗo Muusa yaano to. Naam. Balɗe mum 40 arti. Naam. Kanko ne ko jaat tan ko garto. Naam. O wi Umar jooɗo mbimi. Naam. Umar wi mi jooɗaaki. Naam. A nani dey? O acci Umar o huccite yimɓe ɓe. Naam. O wi yimɓe ɓe, ngannde kala mon dewannooɗo Muhammadu, Muhammadu yehi. Naam. Kala mon dewannooɗo Allah. Naam. Allah ko ɗo heddi. Naam. Ɓerɗe ɗe ngana o jannge maɓɓe aaya Qur'aana. Naam. Ɗo Seydina Umar. Naam. Haqqille mum arte muɗum. Naam. Yimɓe ɓe hankadi ndeeci. Naam. Seydina Umar kadi, kañum safri. Naam. Mana lomtungu, naam, jagge junngo makko, naam, e payti mbarto. Naam. Hankadi hakkille mum arti. Naam. Aha. A nani kañum sinno wona kañum kadi. Naam. Bon mbaɗanno. Naam. Sabu hay gooto wiyata lomtine kam. Naam. A nani de? Naam. Hay gooto wiyata noon. Naam. Innal jamaadaat, naam, ay jamaduuji. Jamaada ko huunde ko haala fittaandu. Naam. Ɗi gila leɗɗe ne goɗɗum. Naam. Kaadat ɗeɓi minu e makko. Naam. Saadi'atan ɗeɓi seekaade. Naam. E feɗɗitaade. Fa kayfa man amanu billahi. Naam. En kaaliino Madinatul Munawwara. Naam. Ko ndo juulaade nde. Naam. E jamaa makko ngadan ka. E jullaare nde wonno ɗon. Naam. Nde ɗo jullaare, si waawi wullude, naam, waawi haajji. Naam. Saka noon, wa kayfa man amanu billahi rabbihi. Naam. Innal jinaana, naam, ƴeew aljannaaji, naam, ala tazyini, koko cuɗa, naam, yawma qudumi ruhihi, naam, ñande gargol ruuhu makko, naam, tarika dunya, naam, omo acci aduna, ala zalami, naam, e niɓɓere. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. A nani dey? Naam. Nani dey? Eey. Naam. O wi e fo isara, naam, ila mithil qawli as-salami. Naam. Kadatil jamadatu tatasadda'u, naam, min alami mufaraqatihi, naam, sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Fa kayfa bi qulubil mu'minina? Naam. Wa lamma faqadahu al-jaza'u. Naam. Nden jullaare nde alladhi kana yakhtubu ilayhi qabla ittikhadil manbari, naam, walla minbari, naam, hanna ilayhi wa saha. Naam. Aha. Nani de? Naam. Eey. Wa kana al-Hasan al-Basri, naam, oɗo ganndo o wi, aha, naam, idha haddatha bi hadha al-hadith, naam, baka. Naam. Wone wayde. Naam. Wa qala hadhihi khashbatun tahinnu ila rasulillahi, naam, sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Fa antum ahaqqu an tashtaqu ilayhi. Naam. Jullaare waawi yeewnude annabi. Yeewaama annabi. Ene woya. Naam. Saka onon juulɓe. Naam. Yo hakkillaaji mon ngon heen. Naam. A nani de? Naam. Watten heen hakkillaaji. Naam. Te kadi wonaa ɗum tan. Naam. Wa hadhihi kullu isara ila annahu, sallallahu alayhi wa sallam, naam, jazaa kullu shay'in, naam, min al makhluqat hatta al jamadati wal haywanati, naam, inda mawti sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Idan, fa jaza'u sahaba, naam, bil awla. Naam. Tawi muman teewon, jawdi e fof tini ɗum, naam, mettaama ɗum, naam, dañi heen caɗeele, sahabaaɓe, naam, kañum en ɓuri haandude heen. Naam. Wala yu'addu naqsan, naam, ɓe mbayni jiɓaade. Naam. Wiyetaake ko ɗum ustaare, naam, bal huwa aynul kamali. Naam. Unzur ila ma ruwiya. Naam. Walaw kana hadithan da'ifan. Naam. Hasko woni ko ɗum haditha da'if. Naam. Wonko haala heen. Naam. Min anna himarahu sallallahu alayhi wa sallam, naam, hazina alayhi, naam, hatta taradda fi bi'rin, naam, yawma wafatihi. Naam. Naam. Mbabba makko ñaamaani, yaraani, naam, metta haa ɓurti. Naam. A nani dey? Nden tan o nani mbabba tini, naam, Annabi sallallahu alayhi wa sallam maayi, naam, mbabba teɓɓiti hoore mum warti, naam, uddi hoore mum nder woyndu. Naam. Nani dey? Naam. A nani sallallahu alayhi wa sallam, naam, joginoo mbabba ɗiɗo babɓe kalten. Naam. Mbabba ba, o nelano ɗum. Naam. To hattiima o ronki dañde mo neli, naam, o wiya mbabba ya galle kaari, noddunami kaari. Naam. Mbabba ara tan daro e damal. Naam. A nani dey? Naam. Woni sabu bindi. Naam. Ma woni mem damal walla goɗɗum. Naam. Joomum yalta wi iya. O de ko nelaaɗo yo ar. Naam. Kono mbabba ɗum to e laawol muɗum. Naam. O togo yaha. Naam. Eey. Naam. Mi waddanno en, naam, e bamɗi makko ɗi. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Wa kadhalika naqatu lam ta'kul wa lam tashrib, naam, hatta matat. Naam. Ngelooba makko, nden o maayi, naam, ngelooba ñaamaani yaraani, naam, haa maayi. Naam. Wallahu a'lam. Naam. Ceerno wi, Allah ɓuri anndude. Naam. Wa ba'da ma baya'u, naam, ɓaawo noon eɓe mbayondiri, Siddiq, Seydina Abubakar, naam, qad azamu, eɓe pelliti, naam, ala jihazi, e heblude, naam, rasulin, naam, annabi muhtadin, peewndoowo, naam, rahimi, jurmotooɗo. Naam. Fil ghusli, naam, koye lootagal ngal, naam, wa dafni, naam, e ubbugol ngol, naam, kana laati al khulfu, luural. Naam. Eey. Naam. Ɓe mbi, looten mo. Naam. Hol lootirten mo? Naam. Ɓe mbi, holɗo ubbuten? Naam. Mbele nawat mo Baqi? Naam. Walla alaa? Naam. Luural nani heen. Naam. Yaada ko. Naam. Yaa ko woɗɗi. Ala firaqi ceerugal. Naam. Habibin gila. Naam. Farijil himami. Naam. Jolɗinowo mette. Naam. E sunnooji. Naam. Wa Haydarun. Naam. Ɓe pelliti noon. Hankadi holko waɗi ɗum? Naam. Ayi ɗo lootangal ngal ɗo. Naam. Ɓe mbi enen kam. Naam. En pelliti lootde mo. Naam. Ɓooyeti. Enen loota mo. Naam. Kono noon hono lootirten mo? Mbele en ɓoorata mo? Naam. Yimɓe ɓe ɓoortete ni. Naam. Ɗoon Allah wette maɓɓe ɗoyngol. Naam. E mbeɗe ɗaani. Naam. Kamɓe fof mbeɗe ŋoŋoɓe seeɗa. Naam. Woodi eɓe nani sawtuyel e nder rukkuuji ɗi. Naam. En wiya ɓe, loote Annabi, naam, kono ɗaccide ɓe wutti makko o. Naam. Ɓe ɓorne wutti makko o. Naam. Nelaaɗo haaldiino Aliyu, naam, yo looto ɗum. Naam. O wi Aliyu, saɗa lootami, naam, ndeena ɗeen o. Naam. Kala mo ɗellitiiɗe Allah rowam, naam, ko gumowo. Naam. Eyi, batte heen haqqillaaji. Naam. Nani de? Naam. Naam. A nani de? En mbi ken mbel so min lootiima, naam, min nawata mo Baqiya, naam, walla min nawata mo nokku goɗɗo. Naam. Nokkuuji keewɗi ɓe kaali. Naam. Caggal ɗum, maanaa ni jooni, naam, Seydina Abubakar wii ɓe, naam, min mi nani Annabi sallallahu alaihi wasallam wii, naam, o wi minen annabaaɓe, naam, kala ɗo joomum maayi, ɗoon wirnetee. Naam. Leeso ɗo lelnoo ɗo, naam, ɗo wirni ɗo aduna, naam, leeso ngo dirtina, naam, asa ɗo. Naam. E nder suudu yummen Aïcha. Naam. Wa Haydarun, naam, Haydar, Seydina Aliyu. Naam. Ghasluhu, naam, on lootiima. Naam. Waalin ne heetti. Naam. Yuqallibuhu, ene waklitana mo. Naam. Naam. Kanko soccondiri e ɓanndu Annabi. Naam. Kanko Seydina Ali. Naam. Al Abbas, naam, baamum Annabi. Naam. Wa banahu, naam, e ɓiɓɓe muɗum. Naam. Heen gooto wiyetee ko Fadla. Naam. Sanni, ya immitin, naam, bil Qusami. Naam. Wadde ko Fadla e Qusam, naam, ɓee ɗoo ɗiɗo, ɓiɓɓe Abbas, naam, kañum en mbaklitanno, naam, ɓanndu ndu. Naam. Yasubbu ene yuppu, naam, ma an ndiyam, alal haadi. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Usama. Naam. Oɗo biyeteeɗo Usama. Naam. Usama. Naam. Bun Zaydin. Naam. Ma Suqrana. Naam. E biyeteeɗo Suqrana. Naam. Wal Aws. Wonɗo biyeteeɗo Aws. Naam. Ma'dudun limta. Naam. Bi jam'ihim e dental maɓɓe. Naam. Qaraahu ko ndiyam. Naam. Ndiyam kelɗam laaɓtuɗam, jillaani hay huunde. Naam. Eey. Qaraahu bi sidri. Naam. Na, as-sidr. Wa sidr. Naam. Wa sidr. Naam. A nani de? Qaraahun. Naam. Al ma'ul khalis. Naam. A nani de? As-sidr. Naam. Sidr noon. Ko maana ni jooni, mbele mi refi? Naam. Yaaɓu. Naam. Yaaɓuuli. Kafuran, biha ghasalu. Naam. Ɗum e lootirimbo. Naam. Wal ma'u ndiyam. Naam. Min biira gharsin. Naam. Woyndu wiyeteeɗo biira ghars. Naam. Woni koye Quba. Atyab kañum ɓuri welde. Naam. Sanami. Sanimi. Naam. Atyabi sanimi. Naam. Kañum ɓuri welde e kala ndiyam. Naam. Ngonɗam e dow leydi. Naam. Sabu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi, wiyaama o wi, wonde, maana ni jooni, naam, e bi'ru ghars, naam, maana ni jooni, maana ni jooni nduɗo woyndu, naam, ndiyam muɗum, naam, maana ni jooni, ummi koye maana ni jooni aljanna. Naam. A nani de? Eey. Naam. Ɗum waɗi noon, naam, Nelaaɗo kañum wasiino, o lootir ɗum. Naam. Ɓe lootiima lootel tati, lootel tati gadano o, naam, bil ma'il qaraha. Naam. Ɗimmo o, as-sidru. Naam. Keddiiɗo o, ko kafur. Naam. Ɗum won qaraahu, naam, as-sidru, kafur. Naam. A nani de? Waawuji ɗi jaltuɗi heen. Naam. A nani de? Qaraahun, naam, ndiyam kelɗam. Naam. Ɗam looti won lootogal normal. Naam. Caggal ɗum, as-sidru, ɓe ngattima lootogal, naam, tawno wonde jaabuuri sabuni, sabuni ngala. Naam. Kafur, kulu kafur, ko maddatun itriyatun, naam, tustakhraju, naam, min sajaratil kafur. Naam. Nani de? Lekki ne wiyee kafur, naam, ene yaltini ko wiyetee kafur. Naam. Wa tilka sajara, mahduha al asli, naam, janubu Siin. Naam. Toon woni. Naam. A nani, wa awraquha daimatun. Naam. Wa azharuha, naam, bayda, daribatun ila sufra. Naam. Noon wano. Naam. A nani de? Ewa to. Naam. Batten haqqille. Naam. O wi wa kaffanuhu. Naam. Oh. Ɓe mbaɗi ɓe kasanke. Naam. Biidin. Koko ranwi. Naam. Bagiiji daneeji. Woni ma perkal. Naam. Ulwi yamaniyatin. Naam. Wiyama ko yamaniyanke. Ɗon jeya. Naam. Won fil imamata. Naam. O wiya riw. Waɗneede mo kaala. Naam. Wa taqmisi. E waɗneede mo wutti. Naam. Fil imami. E comci, naam, won kaddungal ngal. Naam. Wiyama o waɗnaaka, maana ni jooni, o waɗanaaka, naam, kaala, o waɗanaaka wutti. Naam. A nani de? Naam. Won wiiɓe, ko izar o waɗna e rida, naam, caggal ɗum o waɗna lifaaf. Naam. Lifaaf woni, minen mbiyata ñiiwa. Naam. Ñiiwa kañum, Kañum wertete, naam, e joomum waɗa heen idraaki. Naam. A nanii de. Won wiiɓe ko noon. Naam. Wa kaana laatiima, naam, yudraju omo tagge. Naam. O tagga, a nanii jooni. Naam. Maanaa ni jooni joomum si leldaama, naam, takkete ko les. Maanaa ene jooni, naam, e fil akfaani e kasankeeji. Naam. Summa hum kamɓe, sallaw eɓe njuula alal badri lewru ndu, naam, afzadan gooto gooto, naam, bila umami taw almaami alaa ɗoon. Naam. Hay gooto juulɗo, walla Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam wi, on parii, on peewni, on ɗaccat kam ɗoon. Naam. Njahon mbirum ɗoon seeɗa. Naam. A nanii dey, ƴetto juulde am. Naam. Musidɗo am biyeteeɗo maanaa ni jooni, Jibriilu. Naam. Caggal ɗum, naam, goɗɗo ara ene wiye Mika'iilu. Naam. Te noon, maleykeeje ɗe, naam, kañum en fof, mbaɗa ko mbaɗatnoo haa ngasna. Naam. Si gasnii noon, onon worɓe ɓe, naam, puɗɗon arde. Naam. So on ngarii, onon ne mbaɗon par gooto gooto. Naam. So on njuulii no ngasni, naam, rewɓe ne ngara. Naam. Noon e noon, noon e noon. Naam. Ɓeen yimɓe ngasni, ɗo, naam, ɓe pelli tan kadi wirnude mo, naam, kanko sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum woni sallaw alal badri, naam, afzazan bila umami. Naam. A nanii de? Naam. Taw aldayi, maanaa ni jooni, naam, almaami. Naam. Fil qabri, ko e qabru o, naam, anzalahu, jippiniima, al ghussalu, naam, lootonooɓe ɓe. Naam. Awsuhum, Awsun tawa. Naam. Oɗo Awsu, wa adbaqu, eɓe ombi, labinaati, muuɗuuji, naam, a tis'i, jeenayi, naam, fir rajami, e qabri o. Naam. Nani de, ɓe mbaɗi heen maanaa ni jooni, naam, wonno ko laati waɗa. Naam. Naam. Eeyi. Naam. O waaji gooto, maanaa ni jooni Ubayda bin Jarrah, naam, kañum wonno Makka. Naam. Ne waɗatno kañum waɗatno asanno. Naam. Taif ko Abu Talha, naam, Taif Madina. O waɗat lahdi. Naam. Jooni noon, eɓe ndonki anndude ɓe ko lahdi, walla ko sakka eɓe mbaɗata. Naam. Ɓe ñaagi Allah kala geɗiiɗo e maɓɓe. Naam. So ari, so waɗa golle ɗe. Naam. Allah addi Abu Talha. Naam. A nanii de? Naam. On waɗni mo lahdi. Naam. A nanii de? Naam. Eeyi. O fiihi koye muɗum. Naam. Afras koye qabri o. Naam. Afras woni ko werti. Naam. Hamra al khatifa. Naam. Ma woni ko ɗum darab. Naam. Walla alaa ko abaya. Naam. Mo ɓoornotono, e ko boɗeeje. Naam. Nelaaɗo jeyno ɗum. Naam. Ene wonnoo ɗoon woɗɗaani, sabu suudu, suudu men Aisha. Naam. Nani de? Naam. Oɗo suqraana, nden o yii ɗum, naam, o ƴetti o weddi ɗum e nder qabri o. Naam. O wi oɗo kam hay gooto ɓoornotaako ɗum caggal Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kiram. Naam. Ɗum woni wiide noon. Naam. Ceerno o wi noon, wa ma wafaqa suqraana. Naam. Suqraana. Hawraani hay gooto, min arimi hay gooto. Naam. Wa ma wafaqa min arami. Naam. O hawraani hay gooto, naam, kanko suqraana o ɗum. Naam. O qiila wiyaama gada akhrajuha, naam, eɓe njaltini ɗum ni. Nani de? Naam. Baada ɓaawo ulhidi qabrul Mustafa. Naam. Nden lahdi o waɗaama. Naam. Khayra ilhadin, naam, ɓuri moƴƴude kala lahdi, naam, nel khadami e liggey. Naam. Ɗum yaltina. Yaltina boowal. Naam. Ɗum woni noon, hay gooto naanetaake qabri, naam, werte toon tappi walla sajaata, naam, walla waɗane ɗum ɗo. Naam. Ɗum woni no oɗo, ko kiram tan waɗi ɗum de. Naam. Haska accunoom toon, naam, wonaa huunde ñamtinteende. Naam. A nani saka noon kadi, ila akhrajuha, naam, ɓe njalti ɗum. Wabnul Hamama, naam, nden maana peeli qabri o, naam, ɓe mbaɗi ɗum wani ƴonngo seeɗa. Naam. A nani de? Wabnul Hamama Bilal bun Rabah. Naam. Yumma ko wiyetee ka Hamama. Naam. Ɗum woni Hamama o. Naam. Yumma ko wiyetee Hamama. Naam. A nani de? Bamma ko wiyetee ko Rabah. Naam. Rasha. Naam. Kanko werti. Kanko wisi. Naam. Kanko wisi. Al qabra qabri o. Naam. Min bijahati rasi. Naam. O ƴetti ndiyam, o ɓami hoore Annabi sallallahu alaihi wasallam, naam, o wisi e dow qabri o, summal qalbi ɓernde ɗo, naam, zo darami joom kuɓɓugol, maana ni hay tiga e koyɗe, naam, o wisi e qabri o haa jaggadiri, naam, a nani de, naam, o waɗni en. Naam. E enen mbaawi haadde ɗo. Naam. An kadi deftere nde presque gasi. Naam. Ya qadiya. Naam. Ya qadiya. Naam. Nani de? Ya qadiya. Naam. Yehe ma an Allah. Naam. Ñaawɗo. Holko ñaawi? Naam. A nani de? Naam. Holko ñaawi? Naam. Bi ufuli koye birnugol. Naam. Naam. Maana ni albadri lewru ndu. Naam. Muntahiyan. Ɗon deftere nde haaɗi. Naam. A nani de? Naam. O wi salli e muntahiyan. Naam. Alayhi dow makko. Naam. Salli ya yurmo. Naam. Wa habli ya rokkam. Naam. Khayra ko ɓuri moƴƴude muhtadami timmoode. Naam. Allahu taala alam.